الداخل الأول كادية ملك جلو. شكرا سيد الرئيس. مرحبا معالي الوزير. أن جا غورغال من تيراني انام دادي دو yen e ndudo suudu sargiyeji jodo nindu Mauritanie naabe kala yo Mauritanie naabe kala yo demde mumen kala mbaaw haalede hen tawde non hande Allah rokki fartange an ka pullo ado nana pular minne mami haal do yen pular mete bandirabe kanyum enne wodande meedi famde ko haaltedo ko bidon wonde ndedo ebbande sariya jiddon ko hoy binde e newnide kala ko faati e nyaawirde mbe sikki non so neddo yidi wadde dum foti fuddorade ko fuddortedo ko adi fof hormaade jubbule dawla hormaade ndudo suudu sardiyeji sabu dum no gouvernement modon adirta do yenne luwaji yettoro tan ko fawtude hujje sabu dum on baba addande min do yenne ebbande sariya e der dawal balde didi mbiyon yo neddo jangu dum yo hunyita dum anda ko wawi beydude hen walla ko wawi ustude hen dum don non ene wawi ni taw wana ella mon onon tan ko ella suudu ndu e hoore mum so dum yawti nyaawirde men enene koy muyen ndewani lawol godnode de en ji en cafti yide kala toñaade do yen nde are nyaawirde heewani rokkede hen gonga mudum haqqe mum kono non hay saha seeda e ciatta kunal nde nyaawirde de nyaamanta joomum dokka dum haqqe mum laamu ngu joodo hen salo tabitinde den don nyaawore yeruuji mum ene keewi eden ciftara do gollotobe fonctionnaire uji jeyabe e département douane jeyabe e département impôt e jeyabe e sonalek beedo fof e sahaaji fof jogima haqqeji fewde laamu jobdele muyen jehi nyaawirde jehi haado buri tawde nyaawirde to wiete cour suprême ene wayno nyaawore tajana dumen kono laamu diwa joodo hen sala rokkude dumen haqqeji muyen dum non so tawi gandanda hoore ma on baawani hormade hay nyaawirde modon be ciosdon nyawana neddo haqqe mudum tawa ko neddo mo ala doole donkon rokkude dum haqqe mudum ene waawi wiede wonde hande ebbande sariya arde do henne ene wayno ala ko firtata e gurdam leydi ndi ala ko firtata e gonga ka yantude hen kadi gandira don kadi ko ene wayno neddo suusa hay haalde odon nangi odon coki do joni sukaabe be ganduda ko hono bietedo wul waddade e bietedo wul jiddu be gandudan ala ko mbi ala ko badi so wana jangtade hunde ne ganduda dawlaaji goddi walla radioji goddi kaali dumen so wiide wonde mawdo leydi ndi ene resndi ngaluuji to leydele arbebe dum don kaldo dum fotani sogde neddo kono ko dum woni ko baddato e gadal battindingal odon jana kade e jubbule tawa ko jubbule nafooje miskinebe bayeji walla alyatimebe gonnodo do e leydi ndi duubi yanti hen kadi janone ko wayno dental biyetengal men dans la main hono jungo nangodira e jungo dum do ko sabu ngotago leydi ndi onon non on badi do seppoji on dokki do en inde lawol mbido dum ko lawol ngotago kono mi sikkani tawi ko ngotago daron non e to bangi mijam mido yakorino tawde gondon koy jofnirde golle modon gondon koy mbaynigo e min cikkuno mo on badan min salam baynordi ni ganduda wonde yimbe ne baawa kam teskorade on hunde ko moƴƴi e saha mo jofno ton golle modon Allah jarama on jarama